Aduna umpa. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wawla mi yima mi welna mi manta ɓe walluɓe. Oya honno, esiraaɓe, ka on moni. On jonnitay lan woni haala kan, ka on haala. Ko ɗum noon koy mi annda so on moni. Ton tefu anndugo sila moni e sila welti. Oy. Jonnitee lan haala kan, mi haala ma mi yecca haala. Awa mi jonnitii on. Monsieur Dramé ɗo. Hila wiwde no woodi ko maapini ɓe ka nder galle ɗo. Hila wiwde erreur ji wonɗi ka nder galle ɗo ɗin, ko ɗin ɓe attotono ɓe rectifier ɗin ɗon taw, si ɓe haala fii goɗɗum goo. Hila wiwde no wonirano ka nder galle ɗo, ko ɗum ɓe ndaarayno no ɓe sanjira. Min hila wiwde ko ɗum ndaarayno, Monsieur Dramé. Gasiile. Mi gaynaali esiraaɓe, acce hakke. Awa mi acci. Hila wiwde ko ɗum ɗon attorayno, Monsieur Dramé. Waɗugol ordre ka nder galle. Onon tigi feewa wono yeeso. Si addoyo ñaaki goo kadi yo naatu ka nder galle. Hiɗon anndi on mo wonɗon addoyde kadi ko honno wayi? Baaben. E, accu mi jaɓane. Accu mi jaɓane. Acce mi faamina on. On kupanay on, ay, on taƴay lan ngol woni haala mi gayna. Acce mi faamina on moƴƴa. Baaben, a to winnu mi ñammi. O anndi on to ɓinnira. Acce fi Yalla, hey, ton taƴan haala mi gaynaali. Accu tun mi yetto ma. Na mi yewtu, na yewtu ha fottoy. Ɓe yewtaali han fottude. Min on landaaki la. No to fottidata e goɗɗo no heɓude. On landaaki la. Kono kadi muññon. Min mi muññotaako. Hey, kono mi tawaali, mi tawtetaake. E deƴƴite. Accireni. De menen men landaaki o, men holluti o. Awa han mi yiya no waɗi. Ok. Joni heɗoɗam. O ko muññi ɗon. Yento. Accu tun mi yetto ma goɗɗum. Piiji gon toon sa réponday ɓe acca hakkunde men tu réponda. O mo yiyata. Est-ce que a faami? Si goɗɗo. Monsieur Dramé, onon tigi mi haalno. Han mi yiya hino naati. Mi welatama. Jooni yehe jomboyo. Mawɓe am ɓen a respectay ɓe. Hay si ko honɗum tigi de non, a faami. Hay si ko honɗum tigi de. No gasa en neɗɗo. E yiɗa na ɓuttu ka nder galle. Gasi. Anndi no metti goy, no metti, parce que si mi nanɗa jaabo baaben an ɗo façon ngo no metti. Awa. Est-ce que hara baabe mon ko ɓe woni e gerde kon ɗo, si mi jaabori ɓe façon ɗon ton, est-ce que wela yum? Neɗɗo fof wonda e teddungal. Est-ce que a faami? He? Miɗen teddini ɓe ko min Accu tun mi yetto ma goɗɗum. Miɗo teddini ɓe ko mi teddini ɓe fewndo ɗon, accu tun mi yetto ma goɗɗum. Min ko mi hollitiri on. Ko waɗi mi attori moodi ma sifi, oɗo ka sifi, goɗɗo yiw ko hollaaka. Ko o jaɓi ɗon, o jaɓi jombeɗa, tawta mo ɗo o muññi. Ko fiyo non hatte muññoɗa goɗɗo ko tawta ma. Ko woni waɗata baabay. Awa gasi jooni. Wari on addoyiino, on ɗo yehi, hiɗon anndi no feƴƴiri. Accu tun mi yetto ma. Ɗo kadi on addoy goɗɗo. Ɗum ɗon annda. Accu tun mi yetto ma goɗɗo. Wota ñaaw ko no arde kon. Few. Ko feƴƴi kon, min ko ɗum faala yen littu. An ko wonɗa ɗo, Allah mum yaltoya heɓa mo ɓi. Ko Allah muuyi. Lecci o na ƴettude na lecci ko Allah, wiyen tun ko Allah jooni. O kañum kadi, mo ƴettude kono fayda ko ɗum woni heɓaaki, ɓiɗɗo heɓaaki. No arde kono alaa daraade. Ko baabe ma, ko baabe mo, ko kawtal ngal mi annda. Jooni wiyen tun ko Allah, ɓa julɗo ko heɓi o ko Allah tooñata. Allah hoddiraani. Ko non fof haɗi men heɓa ka galle. Accu tun mi yetto ma goɗɗum na. Baabe. Acce faamondiren. Ko mi faala ko en faamondir ma en juulen parce que yoɓe toon déjà. Baaba en ko onon tigi woni haɗi menen men heɓa ka galle ɗo. Parce que onon tigi so yehi jooni on accidi men e galle moodi amen. Men annde ko men faala. Mi ar ɗo, mi yetton hannde ha, en haala wota. Wo sa inni a teddinay woɓɓe. Si tawi tun ɓe yiɗa teddungal no wona woni rewɓe jaɓata. Ko non woniri. Min, ɓe wata lan dirisude koy, min ko min dirisata ɓe. Est-ce qu'on faami? Jooni Dramé. Ko wawɗon ko wolangol ɓe. Le reste, acce terte ɗon, si ɓe wi goɗɗo natta nder ɗo, ɓe momɓa ɓe yalta après, min. Dramé, mi torki Allah. Yeltola boɓo. Esiraaɓe. Ɓaawo wi on nani, on jaɓi. Ko woni waɗi si nan ɗon jaɓuɗon, parce que ɗon nanani mawɓe mon ɓen. Ko ne'aaɓe. Hannde ko min ne'i, ko min ne'i. Gasi. Koko yaltiti o ko ɗum wowlete. Ko waɗi o ko ɗum wowlete. Wowlaama ɗo wi on nani, on jaɓi, on iwtiri ɓaawo moodi mo, ɓaawo moodi mo iwtiri ɓaawo baaben mo, makko. Onon kam on iwtiri ɓaawo ɗon. Jooni o wono insistude ɗo o, e ko woni insistude kon, ƴettu o hayre willo dow, ina fiɗe kammu. A fiɗe ngu? Awa ko ɗum woni waɗde ɗo. Parce que o sonku, o sonka, on naatay. Jooni on loyke ɗum, yo jokku haaju mo, o yewtira ɓaawo mo, ene min kam mi yewtiri ɓaawo mo, waɗe ko faalɗo. Accireni haala, baaben. Baaben. Mi toriki Allah. Accireni haala. Gasi an terto ɗon. Onon terte ɗon. Mi toriki Allah ɓa kanko waawi jogiti. Yo Allah waɗu barke e mooɗon. Allahumma amin. Yo Allah ɓantu fii mooɗon. Allahumma amin. O jo wonaaɗo jombe naaɗe no wonde jooni on naata heɓa ɓiɗɗo. Kollita onon ka heɓoro e nder mbuuɗu. Si tawi no meeɗa yo évoluer. En faamondiri. Yo Allah waɗu barke e mooɗon. Allahumma amin. Mi weltike moƴƴo moƴƴo. Ko yo so wi haani mi hootaali Fuuta. Na o sen faalaaka hoota. Kono no mi yiiri on ni, he on ƴawiino. On yiyaali. Min ko mi jooɗi ɗo lan suti. Ko jombindirɗon ɗo. Wonande no marɗo hakkil, kono ɓee ɗo mi fenanta. Ko jombindirɗon kon ɗo, hari on holu ko mon. Har na e cuuɗi won ɗon. Ina mon e cuuɗi addi on ɗo. Ina mon e holtugol. Ina mon e ñaamugo ko weli. Ko si jurriya waɗay. Jooni ɓaa jurriya waɗa alaa waɗde, min kala faala tokora. Ma ɓee wa heɓa tokora. Donc, hiɗon suti on ɗon, on ɗon naata e tun o reeda. Ilan tanƴini, tamo wuura. Ah, tamo hiɗon anndi o naata e tun o heɓa. Ko tamo wuura. Aw. Tamo, so ari jooni o woni, wona ko wonɗon kon, en ndaara si Baaben, acciren hala, yo Allah lanɗo moƴƴinan en. Ko ɗum ɗon en Allah. Kala ko moƴƴana, yo Allah fotti binde men. Yo Allah waɗu barke mo, nani? Allahumma amin. Kala wonɗo ɗo fii yo moƴƴu. Kala ko moƴƴanaa men, yo Allah fotti binde men. Kala wonɗo ɗo fii yo moƴƴu, yo Allah accu mo ɗo. Kala wonɗo ɗo fii yo bonu, yo Allah nafu. Omo he. On waynaade de ni hoore o ɗiɗo. Na ono moni waɗande. Ko onon ngo moni waɗande na a yeƴƴito ko ɓaawo ton. Ɗon sukkude mi lammonani a yii jooni ɗum on change. O yii ko teni mi watti ɗo jooni ka. Min yawre nde mi ƴettata galle ɗo hannde kadi. Mi anndi jooni yawre nde ɗum ko bewre wona waɗireede. Ko bewre wona waɗireede. Ar ko ukko oti. Ñande ko bantuɗo lan ɗon mi yeggiti ɗon sukkude mi yeggiti ɗum. No waɗde hay sabu ɗum mi soppoya on. Mi annda si nani on goy. Jokke. A gayni? Mi gaynaali, mi wowlay jooni aray. A hoyɗay woni kaa. Ko e réalité wonɗa. Non, mi beebay woni aray. Na hoyɗi gay ko beebugol. Ah, ouais! Ye! La ilaha illallah. Il a gâté mon roi! Ouais! Oh, c'est fini. Rentrez. Patron. Ko min faala yawaade. J'ai bombardé 52 pays à cause d'une fille qu'on appelle Woy Waya. J'ai traversé la mer sans bateau. C'est moi, le ministre des Affaires étrangères de faux problèmes compliqués, le secrétaire général de la Banque Alpha. Sa fijiri la fii ma yeyi. Mi mortoto tete kimaɗe, min sa fijiri la, miɗa anndi ko waɗa. Jaaba ɗon ɗon, ko ɓay mi anndi hakkille no ɗuuɗiraano ka yehe taw. Ɓay non a faala yawgol konti. Mi arta ɗo kadi, min karate. Hey, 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 woy. Ah, Allah. Non. Awa ɗum ɗo ko ma mi waɗana formation fii ɓee ɗo. Hara nde ɓe yalta ɗo fof. Ah, merde, ah, Allah. Hakkunde ngel. Non, non, kay. Ya, wombo. Woy, ko to ɗum? Ko aduna mi. Alhamdulillah de. Min ni ko ka aduna. Mi lande ma ko to ɗum. Alhamdulillah. Andi ko to ɗum ni? Oui. Sa tuɗi sombere ma nen ko jiɗo nani? Mi anda fi ɗum oya. Andi ko to ɗum yiwi? Ko to wi. He, Samba, a luttama. Ko to. Hakkunde ngal a luttama, Samba. Allah parler, andi ɓernde mon gastrique va mélanger, parler. Ko patron jonni mi osi ɗo mi woyo mi addu ga mi gorda. Yeeso am. Joni non an sa retardi ɗo, a yahay tawa lanni. Eyo. Konto yurɗa. Fotti yeeso am. Kira huɓɓi. Min numa, si a yaali a luttama. A faami? Habbi. Sabu nama patron on no waɗi ɗum ton. Casier, casier. E Allah, a yari? A yari fof, a yarno fof? O, mi yarami lool. Na, Allah woyi jaga patron, a ñimmi goy. Ayi, a jaɓar barɗa ɗo, kono, Samba, min, ko ɓeynata kon enfant béni de l'éther, ko min. Ene habbi noon jooni, ɓa wori ɗum. Min miɗo mari barki en. Abbana, gonga ma, kono a wi enfant béni ɗe jooɗo en ɗiɗo. Min mi sikka, moi, je suis enfant bâtard. Mi jaɓata noon ɗin haalaaji. Ɗan ndi en négociata ami o kore. Kono wata wori noon enfant béni. He. Ko ɓay tun goɗɗo jombata kele mum. A faami. Hara goɗɗo no jombayno kele mum. Min nayno ka tigi tigi arano si ko ɓeyngu on an on si mi jombima mi naati. Haray mi heɓi ɓeyngu. C'est que an, mais je te comprends pas. Ñande o ñande ɗa wullito problème heɓi problème. Mais ko problème ji gon ton ko an woni créande ɗi hoore ma. Sinon ko no wata yaade etta esira e ma ɓe fof ɓeynguuli e ɓiɓɓe mum atta bappa hoore ma an dépense ni mum sattiri. Hi? Andi, ça fait. Je te comprends pas. Anndi an kadi wonde wultagol ngol no wela ma quoi. Rama a famal piiw gootum. Problème on konto woni. Piiji gon ton si ɗi ari haa ɗi heɓiima, taway ɗo ya ittude e hoore ma ko ma waɗa doy. A faami. No gasa noon, koko feƴƴi kon ɓuri ɗuuɗude. Hannden kadi ko heddii kon, min tigi mi ɓeyda wattangol la. Ɓen no goɗɗo si feggi kara on tigi ƴoƴa heɓa hakkil ka. Voilà. Fijiri mi wattana ila moƴƴa. Ni saare yo sattude. Saare satti moƴƴa noon. Kala ko annduɗaa sonjete. Dame woɗɗito. Woɗɗito parce qu'on vit pas, on n'a pas une deuxième vie. On ne vit qu'une seule fois. Si tu gâches ta vie. An, ça fait a janti jooni. Mais, hey. Kono no muti kuti. Mais, min lan turi Yalla. Yalla. Yee, patron. Hakkunde on Allah. Han jooni jaga on accan kelagol. Eyo. Ita wala. Est-ce que a feetu ka ko ɗum waɗi? Na feetere, patron. An jooni no jokki o, mi wala ni. Ko holluma ɗo taw? Ko hollan ɗo? Ni ga mi aro e programme. Hakkunde ngal. An jooni o selaade ɓe. Feƴƴiri ga, feƴƴiri ɓaawo ɗon, a juri ga. Kono. Kono aɗa ɗaɓɓugol ga. Kono waɗa ɗaɓɓugol ga? Ah. Ko hombo tindin ma nder? Ah? Ko programme arɗo, min ga ko programme arɗo. Ko ɗum ɓay ko kawdal on, ko kawdal on, ko ɗum addu on ɗo leñan. Ngam accir ma galle, min nana ko programme arɗa. Ça fait que ko ɗon jooni sunna woni mbuuɗi anni ne? Ha? O accira galle ma ɗen, ko woni gardien ma o. Tawa bandi wari, bandi lanci suudu. Patron. Bandi lanci suudu. On la bandi. Hakkunde Allah billah wallahi patron. He. Mi wonna on gonga, si vous ne augmentez pas mon salaire, ah, ça va sonner. C'est-à-dire, mi augmente salaire ma on honno? On augmente salaire an on. Sabalan, jooni mi augmente salaire ma on. Ilan fuɗɗi ma yoɓude. Ko tanaaji tun e problème yonɗa arde ka nder galle to. Mi yoɓana ma. Andi kono ndame, mi an ko an accani o, ko an accani o, ko o feetinkini, ko an accani o. Billahi. Min non sa jaabi kala, min non sa jaabi kala. Sa jaabi kala, min ko andi la. Si bantike ma jooni. Billahi wallahi mi ti pas mi mo wolay hakkunde ngal. Wo min ko min feeti. Sa wayawo ko patron ma wata yawo ko. Na min de mi yawata ko teddugal ma. Okkindire respect. Ça fait 3 ans de Conakry ɗo. A wata la inde a anda ko fewndi ka saare. Voilà, 3 ans. Jooni noon ko ɗum waɗi min kay 3 ans mi tawi mi wata wonde ka suudu ma. Awa mi yetto ma ɗon piiw gootum. Ka haala ɗo. Immoɗa ɗo ya duɗɗo ya ɗum ɗo ka suudu. Woni mi woni e seeɗa woni e wonday. Ɗum ɗon ça fait fussigo mi ala malande parce que habbi taw immi immi immi. Kon kon taw. Kon bonni amen mo pantalon ɗo. Tuubi lan yiɗa jandi yimɓe ɓe si mi yalti juɓɓe no jalti lam. Man ko je vais cesser des filles mi ɓorni ɗum ɗo mi ari. Ah, je vais changer o yaali. Je suis bon comme ça. Augmenter le salaire. Ça fait ka suudu ton no ton ɓe feetere hewto ton ɗon noon kadi ça fait feetinay ɓe hoore mo hara ɓe feetaali. Patron ɓayna mawɗo fenade. Je ne bouge pas ici en fof ko ɗaɓɓere ɗo. Min kam miɗa vous allez augmenter ici. Voilà. Ɗaɓɓe faut chercher. Joni ko ñombanede faalɗa. Ha ñombanede taw ɗum ɗon waɗ ɗum ɗo kan wawi lan faala ɗum yi ɗo en fof wone gal lieu ɗo voilà. Kirini oya enen oya gorejo ma warnoɗo ɗi oya ɗimmojo mum on ɗo ene mo toon. Ono leyɗo somo faala nodde mo joni joni. Ella ala. Na warno ɗo suka leyga. Awa mi yetta ma ɗo. Regardez la nature en position quoi. Inono ma ɗo. Yaha yaha fenoya fenade en fotti ɗo. Sa sortoyke ɗum ɗon ka nder suudu ton est ce que a faami? Mi woni mi yaltitata woni mi yaltintama jokka haaji ma hara fenoyalde e yiɗi ɗo. Awa wone ɗo min mi yeyi. Hombo hombo honɗum ni patron min mi yeyi en janngo. Ari ari. On. Soni ma vinto ngaray lanni. Joni ɓay waɗa wara e gasi. Ar joɗɗa ɗo. Je vais voilà. Voilà. Ko ni patron. Eh ara way. Taɓaɗo lan ka ko waɗi. Approché madame. Ko ni patron wonno wadde ɗo jaka ayi. Akkol mo non du. Ye. Addane lan jus ko. Dramé fiyano tino ittana ittana en ɗum ɗo ɗo. Andi non ɗon facciti o non. Min ɗon facciti de mi jaɓa mi yiɗa sifa ɗum mi yiɗa wallahi. Yo. Ok ɗum hanno. Wona goyan ko patron ma. Ale. Ƴettu. Ƴettu yaa, ƴettu. On jaaraama. Allez, yaw no, yaw. Yaw, omo accu nani, yaw. Yaw. O sa wiya ya ɓuttinta. Sa wiya ya ɓuttinta, billahi. E nda ko ni façon. No Dramé hannde ɓe nani ka, aɓe tini ɓe nani jab billahi no. E nda ko ni façon yimɓe ni, ko ni façon gardien ɓe ɗaɓɓuɗa, fi Allah. Muñño. Hannde yatuma mi haalanen. Mi innuma ɓe hakkille ɗen ɗuuɗa. Sikkuɗa hara ko sama kala. Ko hakkunde e Allah, ko ɗum waɗi haa si mi wi'i ko maa mi haalane. Ko toon ne waawi accude 13, kanko muyni si mi ƴetti. O yaha o jom, e Allah, e Allah. Ko toon no waawi jombande ɗo ɓiɗɗo makko mo acca mi ɗo ronka mi haalanna. O no waawi ƴettude ɓiɗɗo, o okka ɓiɗɗo makko, o ronka mi anndinde. Onon noon ko waddoy na yo on nanngu e rondagol ɗum no waɗon seytaanaaku tigi. Parce que fiyon ɓe waɗi ɓe haalanaali on. Kono ono ɓay ko ɓiɗɗo mo. Jogitire mo ɓiɗɗo mo. La ilaha. Jogitire mo ɓiɗɗo mo. Salon ɗum ɗon. Ɗum ɗo ko yawre ni. Miɗo anndi ko yawre. Mo ko ba wi'ata kotiraawo mum yayike ɗum. Ɗum hakkunde ma la metta. Kono jente mi wonna on ɗo. Ɓay ɗum Allah waɗi ko koto mo. Ko ɓiɗɗo mon kadi ni. O holla Allah non ɗum. Miɗa haalande ma, miɗa wiide hin ko ɓiɗɗo mon non. Ko ɓiɗɗo mon non, min sonkay. Mi sonkay kawtal ngal annde ko waɗi ko wel Allah. Kanko muyni mi ƴetti. Si ɓiɗɗo makko hannde ne jombude, o, ko mi haani wontude yeeso. Ko mi haani waɗde kentum, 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 mi yaha mi naɓa, mi ɗaɓɓita. Mi ƴetta, mi naɓa goro. Mi yaha mi tawa bolonda on fow. Kono non woni no jooni, ɗum wonani mo jooni jikku. Jooni non muññe, ɓay laawike waɗi. Wonaa onon, naa min, naa goɗɗo ko Allah muuyi. Sele. Mi tuubi yo Allah. Muññe, kono ɓiɗɗo mon, ko ɓiɗɗo mon on toon jogitor moɗen gacce ɗon. Kala ko ɗum anndi ko suudu makko, yeewa. Mi waawataa waɗde ɗum. Ko woni ma e haalande ko yaa nanu. Mi nani. Jaɓa. Mi jaɓi. Ɓay ñande mi immoto, mi hulu woni ta mi immo ɗo ñande ko mi ƴetta kaafa e teeni mi yaha mi darono ɗe galle. Si mi soppata galle ɗe yo mi, yo kula we yo hoore. Ne muusi. Mi ani fi ɗum ɗo. Billahi min on faalama la ŋaaninde. Hakkunde Allah on ŋaanila. No anndita non koto kuddi ndi, kuddi yoni moggoy. Koto no waawi mooɓude kiikala foppo. Ko kiikala ɗen woni jombuɗo jombi ka ko rewɓe. Min goy mi ñaan ko mi woni ɗo ni, mi yiɗa ɓen ko ɓe jombi ɗon ɓe fof. Lanni. Si goɗɗo jombi, ko rewɓe ɓen o jombi, na worɓe ɓe. Kiikalaaɓe mo kala baabe mum no coowi ari. Fatima, c'est vrai, ɓenni wande kan nan fewndi ɗo, arsike ma e mayde ma nde woppatama. Ko sabu waɗi haa Allah waɗi dewgal laati hakkundeji meɗen.